weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to camɓe mogo Sinthiou Mbala to jeeri Belila Gawde kanape fulɓe sare ndogo kon waktu yoni ha to sambalimɓe kame kahe ene jeeya e gardinde kabruji mena to leydi Sénégal caggal balɗe bandum ñawore Khalifa Babacar Sall ko hande tigui ñawore nde gasi ha laaɓi tonto leydi Mauritanie caggal jillu nelaɗe boñmo windere e jaltini cifol wonande kay butikaji baɗaɗe nder leydi Mauritanie taw ko miskineɗe ponno naftorade oɗo saaha ko alɗuɓe tigui naftortoɗuma tonto leydi Mali caggal wargo e koniyankoɓe ɗiɗoɓe leydi France ɓe pawi juuɗe mabɓe kamɓe koniyankoɓe France e yimɓe nayo kerol hakkude leydi Mali kame leydi Niger tonto Guinée Conakry wuuro wiyetego Kisu Dogo tonne kadi ko gorko goto ñalawma hanke yooɓi fittando joom suudu mum oɗo sa omo tawe juuɗe dadiɓe to leydi Togo oɗo hen ñalawma hande walla min tikkiɗe hande e jonde jaam e kisal e belgal fuɗɗitima toon taw kadi ɗowata ɗum ko gardiɗo leydi Ghana kabruji mena joolam jaɓeri ko Ali Abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗena kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde walla mbiya amde mawde no gase tati colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetate ɓatake jeygu defte taw ko defte bindaɗe ballifade taw kadi wallifi ɗeɗo hen defte e dow defte bindaɗe ko Cheikh Alhaji Mouhamed Seydou ibnu Arif Billahi Seydi Cheikh Alhaji Ahmadou Tidiane ibnu Aboubacry Ba kanko wallifi ɗeɗo hen defte taw kadi defte ɗe kala cohluɗo ma en ɗaccuɗo hen tongoɗe wonande kadi ko defte ɓeydoje haqqilantagal fade oɗon almudo taw kadi ko ɗaɓɓowo gandala defte ɗe no ɗe binda e arabe aɗe binda e lugha aɗe binda e français ɗum noon taw kadi hen deftere wotere wiyete ko naylula araba min khilasi zahaba taw kadi ko deftere sarhinande e mimi ne woodi kadi deftere wonde wiyetende kasul malana nden deftere kadi sarhina koye winde sarhina koye deftere wiyetende nuniya ene woodi kadi deftere wonde wiyetende hallula fola ɗeɗo hen defte ne woodi kadi deftere wiyetende harfula maani ne woodi kadi deftere wiyetende binti wa ukhti defte goɗɗe ne ngoodi taw kadi ko ballifade taw kadi ko ɓeydoje ngarɗinde haqqille wonande oɗo hen almudo jangowo e kala kato jinɗo e ɗeɗo hen defte ne wawi jokkodirde so tawi ko toon to Dakar jokkodirta koye ceerno Siraji Bayal ceerno Siraji Bayla so jaafoɗon mbatta ko 77 548 47 27 so tawi ko Tiwawon e tarindi mum kala jokkodita koye ceerno Qali Fala mbatta ko 77 553 90 98 so tawi ko Kaolack e tarindi Kaolack kala jokkodita koye ceerno Ahmadou Ba mbatta ko 77 656 25 05 so tawi ko jiɗɗa sodde defte ko ne heewi cotta koko wiyete en gros ko e ɗum noon jokkodita koye ceerno Aboubacry Ba taweteɗo to Fass Gounass noddirguel makko mbatta ko 77 904 48 93 taw kadi ɗeɗo hen defte ko muulaɗe bindaɗe taw kadi wallifa taw kadi sharhin ɗum ko ceerno Alhaji Ahmadou Seydou ceerno Ahmadou Tijani Bamo Madina Gounass kabruji mena ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ma en kaale ñawore Khalifa Sall
khalifa babakar sall ɗiɗo dumunaji kala ñawore makko wonno tigi koye cuuɗi ñawirɗi leydi sénégal ñalawma hande onon ko ñalawma hande ñawore makko gasata ha laaɓa ha wiye ceer caggal nde procureur biyeteɗo Bassirou Gueye hucciti kay yimɓe walla huccite ɓesguji leydi kala kame jeydiyankoɓe gam hollirde beelema muɗuma wonande ñawoɓe kame hujjikintoɓe kala golle mumen ndewi lawola oɗo saaha noon kanko yiyande makko ko khalifa sall yo lelo duuɓi jeeɗiɗe kaso tawa kadi ene wawa yebde milliard uji 5 e koppareje franc CFA caggal nde hujjikintoɓe khalifa sall kame hujjikintoɓe laamu ngu waɗi tigui pooɗe ndure cattuɗo e ɗiɗo hen cuuɗi ñawirɗi ha joni tonto leydi sénégal kedorɗen ma en kaale fedde witende transparence kamɓe noon ɓe jaltini cimtol mabɓe ñalawma hanke o gam hollirde wonande sénégal watti leydi jeeɗiɓiri e leyɗele nder afrique taw kadi ko leydi kewdi ko wiyete mbuñaari walla ni mbiyena leydi kewdi ko wiyete jeenaari kala kaɗa waɗama jeena neɗɗo nde fuɗɗo gollade ɗeɗon golle kono nanirani ɗum jamgol konngol biyeteɗo Mimi Touré Mimi Touré noon wonno jagorno hoorejo jagorɗe leydi sénégal e hoorejo jagorɗe leydi sénégal e Macky Sall kanko noon o holliri ngol ɗon cimtol wo yadani hen tene wo jaɓani ɗum hay seeɗa ha joni tonto leydi sénégal keddoroɗen ma en kaale laamu leydi sénégal taw kadi ko jagorgal kalfini ngala ya ngara biyeteɗo Abdoulaye Daouda Diallo ñalawma hanke on waɗi jillu makko tonto Kaolack gam yaade tonto cuuɗi cafrirɗi goñonto Kaolack biyeteɗo hôpital Alhaji Ibrahima Niassa ton noon waɗi toon jillu makko gam yurnade kay ɓeɗo hen wannoɓe accident ji leliɓe cuuɗi cafrirɗi gondi toon ɗi kanko noon kuulal ngabɓe jaltinno e mayirɗe hitande maydeɗo hen nde ɓe mbino kay wonande caggal ɗiɗo hen accident ji ne kewi tugganma 22 heures walla mbiyen tan waktu nogas e ɗiɗi ɓijo jamma ha fayanma 6 heures subaka hay warla goto dogata ha tente werlaji mawɗi no fewi caggal teskede yogay booli jammaji ɗi ngala kuɓɓam lerani teni kadi ne niɓɓiɗi teni kadi yimɓeɓe dograta seesa e ɗum noon ɓe kolliri ndeɗo hen yontere fande so gueno haaji maɓe kuccide hen ɓe mbaɗa hen kuule mabɓe beele werlaji kewɗi ne natta dogde jamma ha joni tonto leydi sénégal keddorɗen ma en kaale dande leñol woni baba mala omo tijja toon to Tambacounda kame falde Tambacounda kala caggal noon duuɓi ɗiɗi nde falde Tambacounda naɓe kala daari darde tindel gam toppitade e ndeɗo hen fedde witende nanka noon soɗon teski ko darnide gaynaka kame ndema ene wonde awo taw kadi yalti koye haqqillaji ɓulniɗi taw kadi ko haqqillaji celluɗi ceniɗi hakkude Mansour Dine Gawla ene wonde Alhaji Baba Mala oɗo ñalawma hande noon kamɓe Tambacounda naɓe kame wonɓe e nder falde Tambacounda kala aɓe kebli gam jaɓɓade dande leñol Baba Mal ñande 6 lewru fandu so gueno haaji toon to Tambacounda soɗon teski noon Tambacounda heedani caggal ko fate banggue gaynaka kame ndema e ɗum noon so tawi dande leñol ari toon gam yurnitade fedde darnade toon witende nanka e ɗum noon eɗen gandi ko golle baɗɗe fayida tene kadi ko golle ɓamtoje ena sen giwi tonto leydi sénégal paaɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ma en kaale nelanoɓe fedde windere walla mbiyantama en kaale nelanoɓe boñmo windere taw kadi ko yurnitade yoga e golle nder leydi Mauritanie e yoga e golle nder leydi Mauritanie taw ko boñuji Mauritanie yurnitade taw kadi ko ñamali leydi Mauritanie kamɓe ɗon ɓe koliri wonande kay boutique aji ɗi laamu ngu mbaɗi e nder leydi ndi biteɗi email kanji noon soɗon teskiɗi mbaɗana tigui ko ɓen miskineɓe beele kay ɗi mbawa yeyde taw ko cogguji kakidiɗi beele moni kala wawa yitade hoore muɗuma kamɓe noon ɓe qimima tene kadi ɓe jaltini en cimtol mabɓe ɓe kolliri wonande ɗiɗon boutique aji ɗi ɓuuri wawde yeyde tigui ko ɓen joomen ngaaluji ɓen kadi cottanawa jeytoya e ɗum noon ɓe kolliri so tawi yarindani hen ɓeɗo hen miskineɓe wurɓe nder leydi Mauritanie ya taw jogorani dañde caɗele cattuɗe ha joni tonto leydi Mauritanie keɗorɗen ma en kaale landa mbiyeteko arc-en-ciel e gardegol Alassane Hammadi Soma Ba biyeteɗo Blas kamɓe noon oɗo dumuna kala ɓe gonno koye jillu mabɓe toon to falde Guidimaka ñalawma hanke o noon walla mbiyana o yeehi toon to Magama noon o jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal omo yaadi kay e cikko ɗimmojo biyeteɗo Dieynaba Jabira ene wondi kadi e cikko goɗɗo biyeteɗo Abdoula Ba kamɓe noon ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi kanko gardiɗo landa arc-en-ciel o suuti toon konguɗi makko gam hollirde ɗo saaha kamɓe yidde mabɓe ko jaam e kisal e beldal yo won e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon ko yidde ñawdande Mauritanie naɓe caɗele mumen
yurnitade e ñodde kame jokkere en dama wonande pelle de kala yimbe kala yo dentu ngona neddo goto to non be jabbama ton jabbungal paydingal no fewi tenen kadi be kolliri mabe ngarto ton ngam wadde ton golle mantinide so geno haji joni tonto leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaali lobs walla mbiyen tan l'observateur ɓe Mauritanie kamɓe noon ɓe kolliri ɓe jaltini cimtol mabɓe ñalawma hanki o ngam hollirde dewle e nder leydi Mauritanie ko beelema kamɓe mette kala ene keewi wonde ceerle law sene weeli ceerle ne hen sene metti ceerle ne hen oɗo saaha noon ɓe jaltini cimtol mabɓe hitande ujunnaji ɗiɗi woni l'an 2000 nden noon ɓe jaltini cimtol mabɓe kolliri kala temedere salimi hen ko capanɗe tato e jeenayo kala temedere woni ko seera ɓe kolliri noon oɗo saaha mo gonɗen hitande mayde ɗo hen nde woni hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ɓe kolliri kala temedere nde limɗa capanɗe nayo e ɗiɗo ha fayenma capanɗe nayo e jeenayo taw kadi koko seera e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon wonande leyɗele arabeɗe kala so ndendi ko Mauritanie ɓuuri wonde leydi kewndi ceerle ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale fedde darinide yurnitade haqqe innamade e nder windere nde kala kamɓe noon ɓe bindi ɓatake faade laamu leydi Mauritanie e wonande oɗo saaha mo gonɗen ɓe joddima e oɗo hen biteɗo wul makaytira taw kadi ko tumanoɗo ene ñiŋi annabi men mo jame kise ngoni e kamɓe noon ɓe jaltini ɓattaki mabɓe gam hollirdemo wonande oɗo hen foti ko yaltinede o nawe e leyɗele ɗe o yiiɗi kala gam o safroyo gam hollirede wonande oɗo saaha mo gonɗen e guite makko ɗe ko puɗɗiɗe bonde siftinde noon caggal nde o jaggande guila o dumba ha yetti oɗo saaha mo gonɗen o yiyani nangue woni tigui koye cuuɗi omo dumba toon kamɓe noon ɓeɗo darniɓe fedde gam yurnitade haqqi innamade ɓe joddima e makko kanko ɗo hen biteɗo Mouhamed wul makaytira ɓe jimoto woni ɗo tene kadi kala ñalama omo ñaama laabi ɗiɗi omo soka ɗo dumbaɗo ne waɗi suudu kam e sal mum omo jogui toon defirka makko e tene kadi omo jogui toon télé makko tene omo jokkodiri e woɗɓe kono noon waddañata hebde ko ɓeɗon kaali ko wona ɗum ko noon ɓen kolliri hol leydi ndi ɓuuri yidde yaade o holliri noon oɗo saaha leydi ndi ɓuuri yidde yaade e nder aduna o kala ko leydi France gam jokkoyde noon jangde makko ko fate banggue ɗemɗe e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko laamu leydi Mauritanie yo ɗaccinmo faya caggal leyɗele ndi leydi ndi o toɗɗi gam jokkoyde gurdam makko e kanko ɗo hen biteɗo Mouhamed wul makaytira ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale jayde witende adraren fo ɓe kolliri e wonande kay gonnoɗo maire wuuro Attara maire wuuro Attara ko kañum waɗi ñalawma hanki o accident taw kadi ko yaltirde e tonto noksota taw kadi waɗen accident koye nokku biteɗo ara taw waɗi ono waɗi accident noon jafuɗen koye nokku biteɗo Asram ko toon tigui waɗi accident taw koye wirasa gonɗono omo wonduno e ɓi ko kame debbo goɗɗo e kamɓe noon ɗe mbaɗi accident o kanko ko ɗon tigui o heddi tene kadi ko gorko joom ngaalu ɓoynoɗo e laamu Mawya wula Taya kanko noon kanko tigui wonno kalfinaɗo ko fate yangara ko wona ɗum ko kadi o wonno tigui ko maire wuuro Attara ɗiɗo duuɓi kala ɓurno wurde ko tonto Arabie Saoudite kanko noon caggal nde waɗi accident o arnimo ɗon tigui e werla walla tan mbiyana ene tawtoraɗema gardiɗo nokku biteɗo Asaba walla mbiyen gardiɗo nokku Asaba ko on tigui ari ɗon addinimo Abilas ko ɗon tigui wawi nawede Nouakchott ɓenne kadi gañiɓe ɓe nawama tonto cuuɗi cafriɗi gondi tonto Nouakchott ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale fedde witende transparence international cimtol mabɓe ngol ɓe jaltini e nder leydi Mauritanie e wonande kay leyɗele Maghrib kaloɗe arabe e nder Afrique ɓe kolliri wonande Mauritanie watti leydi nayyi ɓiiri ɓurdi hewde ko wiite mbuñaari ɓe kolliri noon leydi gadidi ko leydi Tunisie rewdi hen ko Maroc rewdi hen ko Algérie ndi woni tata ɓiiri woni nayyi ɓiiri ko leydi Mauritanie taw koye leyɗele arabe ɓe taw kadi ko leydi ɓurdi hewde ko wiite mbuñaari sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali caggala jango mbannogo e nder leydi Mali ha gamduɗa werla koniyankoɓe leydi France jaɓɓi pettoje taw ko werla mabɓe blende ha waɗi hen ɗiɗo mayɓe jamma hanke walla mbiyen kekiɗe hanke onon ɓe mbaɗi tigui contrôle walla mbiyen loskoji cattuɗi to kerol hakkude leydi Mali kame leydi Niger Burkina Faso Mali ko toon tigui ɓe teeɓi yimɓe nayo taw kadi ɓen yimɓe nayo jiiya tigui koye pelle ceɓɓitiɗo oɗo saaha ne tawi juuɗe mabɓe kamɓene ɓe kolliri oɗo saaha maɓe pi e banggueji ɗi kala ha wuula diaw ganduɗa kala ɗo wat boniyanke woni beele ene wawa suttade ɓe mbaɗa ɗum teɓ walla ɓe jooɓo fittandu muɗum ha joni tonto leydi Mali keddotoɗen ma en kaali wuuro wiyetengo Touré Kumbe noon ne tawe nder falde
ene tawe nder falnde kumre walla mbiyen tan tugre kumbe ne tawe nder falnde mofti tonne kadi ko cukalel almudo jeleto ngela ko ngel tigi daha toon ñande 19 nduɗo henna lewrude gonɗen sanga 19 heures ko nden tigi ngel daha kangel angel wiye Adama Amadou walla mi angel wiye Adama Amadou Hanja mbiyen tan Adama Amadou Hanja taw noon ɗo wuro makko walla mbiyen tan ɗo dahaɗo kene wona 45 kilométre e nder nokku biteɗo dogo to noon wuro makko ne wiye wuro makko ne wiye Urgiya ko toon jeeya kene wona 30 kilométre hakkude muɗum e wuro wiyetengo Tungere Kumbe kamɓe noon ɓe kolori ko ngel almudel jelotengel ko ɗon tigi ɗo wonno 19 heures mo hota galle ceere makko ɗon tigi worɓe jogitiɓe dahimo ha ɗo ɗo gonɗen noon hay goto anda ɗo heedi ha joni tonto leydi Mali kedoroɗen ma en kaali nokku bita Al Mustrat noon ne tawe e nder falde gawo tonne kadi teska toon oɗo saaha mo gonɗen ko ñaw biteɗo rougeole taw kadi ko yimɓe jeegomo kollirani gondi hen ɓe kollirama noon oɗo hen rafine ɓurte mabɓe oɗo saaha ɓurti oɗo saaha noon laamu leydi Mali yaccima gam wadde toon ko wiyete vaccin walla tan campagne mo vaccin beele kadi oɗo hen rougeole ne wawa gasde toon ha laaɓa ha wiye ceera eɗen ciftina yimɓeɓe tan rougeole woni ñaw biteɗo came so tawi teskama e moni kala yo yaɓan cuuɗi cafriɗi beele wawa safrude ɓiyuma kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpitade ɓuri humpede sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry wuro wiyetengo Kisudugu toon noon ko gorko goto taw kadi ko biteɗo Amady Baro ko kam tigui yooɓi fittandu joom suuri mum biteɗo Duusu Tarawore ko joom suuri makko mo dañji ɓiɓɓe tato ñalawma hanki o noon ɓe dugdino seeɗa ko ɗon tigui kanko biteɗo Amady Baro o yaltini laaɓi makko ko ɗon tigui woɗeɗi moye dande ɗum noon nden ɗeɗangue ɗacca nimo on ñalawma hanki hawrute joomi ko ɗon tigui kanko biteɗo Amady Baro o waɗe ladde o togi caggal mum noon dadiɓe payimo juuɗe omo tawe toon to wuuro wiyetengo Kisudugu taw kadi yaltin ɗum ko biteɗo Salimatu Balde gonɗo toon to leydi Guinée ha joni toon to Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Togo caggal noon ñande altine ɓennuɗo henno e jonde beldal hakkude lundiɓe kamɓe laamu ngu joɗinoma kono ñalawma hande o ko hande tigui ɓe ɓamti caggal nde yimɓe yonɓe ɗaccita taw kadi ko jeynoɓe seppoɗe gam habtade hoorejo leydi ndi ɓenne kadi ɗaccitama oɗon ñalawma hande noon jonde mabɓe jokki ko fate banggue beldala sen giwi toon to Togo paɗen ko toon to Centrafrique jamma hanki o leggal bitengal PK 5 taw ko leggal ɓurgal hewde julɓe ko pellodire cattuɗe mbaɗi toon pecce jamma ha niɓɓela subaka ngal pellodiral noon waɗi yimɓe tatto wasɓe hen pittali mumen waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe ha ganduɗa ɓen gañiɓe nawama to cuuɗi cafriɗi gondi toon to lamorgo ngo woni bangui taw kadi ko suuɗi safriɗo witendo siyasa kamɓe noon hollirde taw kadi nawiɓe toon ko médecins sans frontiére witeɓe MSF taw yalti ɗum ko jayde leydi France witende AFP sen giwi toon to leydi Centrafrique paɗen ko toon to RDC Congo kene wona 14 neɗɗo taw ko ɓurɓe ɓattade Joseph Kabila ene jeeya hen jagorgal caktowala konguɗi laamu ngo kamɓe noon ɓe kaɗama yaltude leydi ndi taw kadi haaɗiɓe yaltude leydi Congo ko ɓeɗe hen witeɓe Union européenne ene wondi e leydi États-Unis d'Amérique kamɓe noon ɓe tuuma tigui ko dirtinde ngaluji jonɗi no fewi moftoɗi ɗum toon to Suisse kono Suisse lawƴi juuɗe mum ha laaɓi e holliri kañum yadani e mabɓe hay seeɗa hollirama kadi ko kamɓe tigui kewade toon fitinaji kamɓe noon ɓe kaɗama yaltude leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen toon to Éthiopie hakkude leydi Éthiopie kamɓe leydi Égypte oɗo saaha noon courant ɓennata hakkude mabɓe caggal kayde leydi Égypte holliri mette mum faade leydi Éthiopie taw kadi hollirɗe ɗon mette ko jagorgal leydi Égypte kalfinalngal ko fate banggue ndela kanko noon o wiyete ko Mohamed Abdella Atte o holliri noon mette mabɓe no fewi caggal onde leydi Éthiopie kay himmiranima hade barrage muɗum taw kadi koye maayo mbulawo wongo hakkude mabɓe taw kadi ngoɗon maayo jeyɗum tigui ko leydi Éthiopie noon yiɗima hade oɗon barrage ko yidde yeyde kuɓɓam taw kadi koye leyɗele Afrique ha tente leyɗele hoddiɓe mum kamɓe noon ɓe kolliri guila kay leydi Éthiopie waɗi toon béton ngaji mum gam yidde wadde oɗo hen barrage e ndiyam jarteɗam koko jogori ngakkude e nder leydi Éthiopie leydi tini walla mbiyan tan koko jogori ngakkude e nder leydi Égypte oɗon ketto kaɓuruji mon
jolam jabe salto o ghali abuba kabruji mena jolam jaberi sawto wala ghali abuba kabruji men jolam jaberi mayna pudoro tonto bruxelles e ndedo hen jonde taw ko G5 Sahel e kami union européenne caggal non kongel men bayni go hande ko Ceerno Mahamoudou Dia jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi sar kabaruji men joolam jaɓeri koto belgique puɗɗortoɗen e nder bruxelles lamorgo leydi belgique udditi toon ñalawma aljuma hande o batu taw ko batu leyɗele renduɓe ndeɗo fedde witede union européenne caggal noon nde leydi britannique walla mbiyen royaume uni caggal nde yalti e ndeɗo fedde witede union européenne e ñalawma hande o ene heddi nogas e jeeɗiɗi leydi nogas e jeeɗiɗi leydi kañumen tigui ndendi gondi ndendi ndeɗo fedde witede union européenne e ñalawma hande o noon dendagal hooreɓe ɗen leyɗele kamɓe foof eɓe tawe ñalawma hande o e nder ndiɗo leydi witedi belgique tawa kadi ko nder bruxelles e nder ngun batu noon maɓe ƴettu hen ko batu mabɓe noon tawa ko batu e nder batu he maɓe ƴettu hen maɓe kal maɓe hunde ɗamini wulde jaw saabu kay eɓe jogui toɓɓe kewɗe ɗe ɓe ɗamini haalde maɓe kal noon ko ɓuuri toɓɓere maɓɓe kadi ɓuuri yañade koko fate jaltugol leydi royaume uni ha laaɓa woni ko wiyete brexit e ndeɗo fedde witede union européenne e nder batu ngu kadi maɓe ɓuuro janaji e toɓɓe tati ɗeɗo toɓɓe tati ko ardi foof toɓɓere woni te ko wadde budget taw ko budget union fedde nde union européenne nde ɓe kewi wadde kala duuɓi jeeɗiɗi e oɗo saaha joni mo kalaten budget gonaɗo o gasarti ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni 2020 e ngan saga kadi ko nden tigui hawrata ko wiyete brexit woni jaltugol union royaume uni jaltugol mabɓe e ndeɗo fedde witede union européenne ko nden tigui gasata ha laaɓa toɓɓere ɗiɗi ɓerde nde ɓe ɗamini jaññade koko fate heblanade sumgoji taw ko sumgoji ɗi mbiyata élection européen ɗiɓe ɗamini wadde maɓe kal kadi yeɓal ƴettu kama ƴeew kadi noɓe ƴepeje noɓe ƴettiri ndegal noɓe pecciri dongal fedde wite leydi witede royaume uni dongal rondino e nder nden fedde saabu kay ene teska royaume uni ene rondino e nder budget fedde nde ene rondino fodde 10 ha 12% e nder budget leydi ndi saabu ɗum noon ene qime tigui ma wonoy 12 ha 15 milliard kala hitande ko ɗum woni ko ndiɗo leydi witede royaume uni rondino ɗum noon maɓe ƴeewɗen koppereje kadi noɓe pecciri ɗum ngal dongal noɓe pecciri ɗum e leyɗele keddiɗe ɗe maɓe ƴeewa kadi poste ji ndiɗo leydi witede royaume uni poste ji rondino e nden fedde ɓe ƴeewa kadi ɗin poste ji noɓe mbawi ɗum kadi feccirde ɗum e leyɗele keddiɗe ɗe so ɗum foof gasi maɓe ƴeewa kay ko yurnitade toɓɓere kay ko fate ɗaminiɗo wonoyde hoorejo commission union européenne beele kay jomum sumgoji paaɗi ma kañum wonoyi ko wiyete tête de liste goto e tettuji liste ndeɗon fedde witede union européenne en ha joni e nder ngun batum ene tawe toon leyɗe hooreɓe ardiɓe leyɗele joyyi taw ko renduɓe ndeɗo fedde witede G5 Sahel ene tawe toon Mohamed Ould Abdel Aziz hoorejo leydi Mauritanie en tawe toon Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi Mali Mamadou Issoufou hoorejo leydi Niger Makka Kabouré hoorejo leydi Burkina Faso Idrissa Déby Itnou ko hoorejo leydi Tchad ene tawe toon kadi yo leyɗele ɗiɗi taw ko yiɗɓe wallidde ndeɗo fedde witede G5 Sahel woni leydi Afrique du Sud e leydi Turquie ɗeɗo leyɗele ɗiɗi noon a jooɗaniɓe toon walla araniɓe toon ko jagorɗo mabɓe halfinaɓe jokkodiral leyɗele ɗe e caggal leydi woni leur ministre des affaires étrangères kamɓe noon G5 Sahel noon tawtora toon tigui sababu tawtorede mum nde jonde noon ko beele kay eɓe mbawa rendinde koppereje kay kene wawa tambade ndeɗo fedde witede G5 Sahel ɓe kollirno noon ko kala hitande G5 Sahel ene sohli temedde 4 millions halis euro kono e oɗo saaha ɓe kolliri tigui ɓe jippima ɓe kawri kolliri tigui soɓe keeɓi 3 millions taw ko halis euro ɗum ne wawi jogade G5 Sahel hitande e wotere sen ummima toon koto leydi Iran paɗen kalen oɗo biteɗo Mohamed Ahmed Nijan ko gonnoɗo hoorejo leydi Iran ko adi hoorejo joni o kanko noon saaha foof omo heewi ƴettude konngudi musde no feewi faade laamu e faade hoorejo leydi Iran e yaadiɓe mum e ñalawma hanki o windi ɓattake taw ko ɓattake kulɓiniɗo musɗo no feewi faade kay e oɗo biteɗo Ali Ayatollah Khomeini e o nder ɓattake noon omo eri kay on nde leydi Iran yahata kay ko wiyete sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi e sumgoji sharɗiyankoɓe leydi ndi tawa kadi ɓeɗo wiyeteɓe gardien de révolution mbaɗata hen juuɗe mumen e nder ɗin sumgoji kadi o waɗi
rangude ɓeeɗo kay kala ko biteɗo koni yanke woni mo hinde gendarmerie mo hinde police mo hinde bawɗo wonde fof tawa jomum waɗa weddota ko kartal mum o holliri kadi o jara ɓatake wonde dendagal yimɓe kay nangaɓe taw ko nangoɓe ene dumba e oɗo saaha taw dumbira ko ñingde walla haalde gueɗe pewani faade laamu ngu nde goppate ko ɓuuri yawde e yaccade غالي أبو باس سفتند بندر ببه كتاب الشيخ الحجي محمد سيد ابن عارف بالله شيدي الشيخ الحجي أحمد تجاني ابن أبو بكر با كم تيجي واللي في ده هن دفتر ولا كم سرهيني ده هن دفتر توكدي هن دفتر وتر بيته كو نيل العرب من خلاص الذهب توكدي دفتر ون بيته كو كأصل ولا مين كأصل ملان جافدنا توكدي سرهينا كوي دفتر بيتند نونيا نودي كدي حل القفولة نودي دفتر وند بيتند حرف المعني نودي كدي أختي وبنتي نودي هن فرنسي نودي هن عربة توكدي ستوي أنجدي هبدة ده هن دفتر ندرجل إنجل باتونا تونتو دكار كو تشيرنو سراج بايلا تشيرنو سراج بايلا سو 77 548 87 27 تونتو تيوا وني تاريندي ممكالا كو غالي فالا 77 553 90 98 كاولك اتاريندي كاولك كالا كو احمدو با 77 656 25 05 سوتاوينون كو تشودو انغرو نيم نجوكنديتا كو abakri ba gondon to face guna 77 904 48 93 kongol medena mbayni gonde ko Ceerno Mahamoudou Dia ami mbay hettadema yewtidde modon kaale pular njande pular mbinde pular jokkondire e julbe fof do ngoni ngidane e julbe fof ko moƴƴi woto gagne hay goto ngide tagore Allah nde fof woto mbiyemo wona hal pular mi yida dum ala woto mbiyemo wona juuɓe mi yiɗa ɗum ala woto mbiyemo wona tijaniyanke mi yiɗa ɗum ala windere nde fof ko tagore Allah jiɗire tagore nde fof sabu Allah taɗɗoɓe o jiɗire windere nde fof sabu Allah taɗɗoɓe o jiɗire yimɓe ɓe fof sabu Allah taɗɗoɓe o ɗum noon yo Allah waɗen yiɗodirɓe sabu Allah kala keɗen mbaɗa liggoɗen sabu Allah on nani kongol mbaynigu Ceerno Mahamoudou Dia kala keɗen mbala mbaɗiren sabu Allah walla en ballodiren jiɗen moni kala jiɗodiren hakkude men gilli gona hakkude men Allah yiɗa en sabu Allah wi son jiɗodiri on nangodiri on tamodiri son mbeyɗi juuɗe faade amira ko on kono en mbeyɗi juuɗe hawen tampi toɓarata haydarata kala keɗen daña ma ɗannoɗen walla komten walla penen walla gujjen walla moltoɗen walla cakken juuɗe jeloɗen ɗum noon ko sattere mawde laɓɓinen ɓerɗe men faade men laɓɓinen ɓerɗe men faade gueno mbawen rende keeri gueno yo gueno wallu ena kabruji men jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr so tawi ko min inchallah altina ñalawma janggo ko haali Abouba yo jaam Allah hiran en kettuki malaki jama